en finu taw en qur'ana e sunna ko du wadi taw den no jeya e ko mawbe membe mawni nirta jombente mawningol deftere allah den tabaarak wa ta'ala taw den no jeya ko mawbe membe mawni nirta jombente mawni nirgol deftere allah den tabaarak wa ta'ala mawni nirande honno darugol bay haray ko hitande heyre woni ko woni enatude faybe be tawata fuddaaki jande den fow be wi'a awa enen onon do fuddore jande nyande sappo jombente be tobbana be fow mabbe e dar mabbe cippibbe alqur'ana ben rirtingol be e jangu gongol be wi'a ben don kadi yo fino simoje den yasin mudum maryama mudum e simoje de tawata ko fina tede dun do no jeya e ko be mawni niringal do nyallal ndeke dun do no famina en wonde enen fina tawa men on ko adi kon fow ko qur'anare allah den tabaarak wa ta'ala sabu mawbe ben no jeya e ko mawni niringal nyallal wada gal barki mawningol deftere allah den tabaarak wa ta'ala to bina faybe natobe jande ben e den nyande ndarotina fiina be tawata fuddike no natude jande nen fi rerdingol be e ko dato deftere allah den tabaarak wa ta'ala idan dun do sitindini e hunde tindini ko mawningol mawbe membe wonande qur'ana allah an tabaarak wa ta'ala entini gila fuddi den selde dido fina tawaji mawbe meden entini ka sukaabe membe fewndi entini enen kadi ka fewndi den harisi sappo jombente ari kala pay kun kunnaatani jande harayno jinnino natira jande fiyo tobbu o heba chobbal kanko kadi o jeye e tobbu be ben kala fiino tonodo harayno jinniyo chipping henya fiyo jeye e fiine tebe simoje den nyande sappo jombente wa amma enen bay en ari wiwden o fina tawa do wona mojjo entini hande faybe membeng woni e jinyande ko mi hebay examen wala mi hebay preuve wala mi hebay bac wala ko mi gollay o do metier ma mi waday dun do ella ala e dun don fow kono hiden andi hunde burnde mawnude den ko qur'anare allah den tabaarak wa ta'ala sindo woni no e mawni nirno qur'ana on en yawita kiko tawrude mawbe membeng e dido fina tawaji tawaino wana do fewndi den hande bibbe membeng wonaino maununobe alqur'ana wano enen jibinira den tawden qur'ana no maunine maunin den alqur'ana si andari defte buy e defte ahlus sunna wal jamaa on tawai hibe yewti dimpiji ko dimpiji mawbe ben yamirta e gal nyallal honnum be wi o wi kanko gando on fi yawmi ashura ashurun tattasil بهثنتان ولها فضل النقل صم صل زر عالما عد واكتحل رأس اليتيم امسح تصدق واغتسل وسع على العيال قلم ظفرا وصورة الإخلاص قل ألفا تصل هذا غندو أوي دوندو أدي موبي فوتا يعني دومبو ييكو ويندا o wi wonde honnum adi yoga e mawbe fuuta wana be fu yaani dun do bo yiko winda no windi ga defte o wi wonde yaani wana goto e mawbe men yubbi dun ko arabe be yubbi dun o wi wonde nyande sappo jombente piji sappo e didi no dabba ya wadu annadon hebugol ba fiya hebu baraji nyallangal hondu horu no aridi ka hadith no dabba horede ni o wi julu eto da heba nyande waktuji julaadi e nafilaaji fiya hebu mojjere juro gando dara gando mojjo juro da dun jokka en dange mudun juro nawnudo dabbu nawnudo ka woni yaha juro da mo fiya hebu baraji mum dabbu waqtahil wadu kale sitay woni ko sonnajo barki norgol nyallangal hore al yatima pompu yani daru al yatima okkorabo dabbu gol welede allah jatta jungo mangon fawaka hore makko maula honno wi'ete yanyam be ngure mane wasiya ala al iyali ittu pedali madin jangu suratal ikhlas la biwulure ido piji sappo karamo ko be ahlus sunna wal jamaa no windika defte wonde di do hino dabba yo neddo on wadi gotum e mum on horu gongol ko hadith selludo fottanado yanjangol be ngurenen wobbe no wi ko hadith lowdo kono si shawahiduji mum e tawabi'uji mum fawmo bama taway ko hadith gollirtede
heddi didin ko hadisaji di tawata ko munkar goddi din ko hadisaji da'if kono dun ko e fada'ilul a'mali fada'ilul a'mali ulama wa ahli al hadith hibe wi gal hadisaji di tawata no lodi no gollire e fada'ilul a'mal joni dido sappo di fawmaji sidi mo bama taway hay hunde ala ko sharia on sali hay hunde ala ko qur'ana sali e ko sunna ne lado sallallahu alaihi wasallam sali wana horu gongo wana jura gol karamo ko jogando on wana yaw gol ndara nawnudo on wana julu gongol wana honno wi'ete ittugol pedalingol wana yanyangol deengureji mun din joni dido sappo mi lando on gila accu en wadugol dido sappo e nyande jombende ko honnu wadude honnu remplace den e dido an nyande sappo jombente ko mawbe be wi ko yo gando jure ko bid'a wattake ko mawbe be wi ko yo faybe tobbine ko bid'a wattake ko mawbe be fi yo nawnudo jure ko bid'a wattake joni an wi no dun don ko bid'a on kon wadda nyande sappo jombente ko beydama yennugol julbe aybina julbe no gasa kanyum masi e soxolirgol ndarugol tele e soxolirgol nyewugol e soxolirgol yeddondiregol e fennugol kon ko waduda e nyande sappo jombente on e ko ko yamira yo wade do imo ndirani dum hore ma pesindira dun don e dun do sino fotondira baraji atawai fotondirta idan nojea e ko buri tampinde jama on hande musibe julbe teddube angal famugol nususuji hadith din ma fama salo gollirde ko fami kon ma dum fama gollira famu mun on e ko fala kon kanyu misal mo bondiro gol sappo jombente tobba tobba na alpay koy eh sahano wabbe fiina wabbe dun do fow hay hunde ala ko sharia sali wa ada mojjo motawata qur'ana salaki sunna salaki daroda fi tun ko mawbe ma ben woni e wadde dun do wi a dun do ko bid'a kadi ko bid'a dalala ko bid'a majjere ko konata ta yite wal iyad billah sabu hondum sabu hadith mo wiwuden do on joni ka arwande yawtere meden nelado maki kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar do a jetti o do hadith afawi sabu hondum ko bid'a idafiyya no wona mo borede ni tobbinire no wona mo borede ni jandartine dun do wononi on tobbingol ngol no rabba jangingol qur'ana no rabba kono no wona wadirede ni ko bid'a dalala kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fi finnar do afawi don hadithon an don tigi fawdo o do hadith do hida jogi markaz ma mo wonda janginde qur'an hida jogi dudal ma ko wonda hunjinde qur'an hida wadi program e gal dudal ma hitande kala awaday ko wi'ete hafla takrimil huffaz ceremony teddingol hunjibe alqur'ana ben si on ceremony don hewti ko honno wadirta ko ya mobu yimbe ka julirde ma kala ka wawudo mo baade ko buri kon ka julirde mo bete do ndo wonno ko ne abe neji mawbe ben entinino jodorde don joni si yawtama ko buri kon ko julle naade te banje wade e nyallal yelen hondum wi'e ko haflatu takrimi huffadil qur'ana be jonne shahadaji mabbe be wadane kuruluji mabbe wade kala ko wana wadede si alandama yalli kon ko wonda wadde don nela do wadi ma sahaba be wadi ma tabi'ina wadi tawa kono wonda wadirde non be wadiri a hebanta dum hay kuntum hadith a hebanta dum hay kuntum fandukum hadith a hebanta dum wonde nela do e sahaba be ma tabi'i tabi'ina hunjini faybe qur'ana mobi be jonni be diplom wadi haflatu takrimil qur'ana ma jonni be diplom wononi no wonda wadirde non an eno wondon wadirde non onon qur'ana wadira yamirirani non sunna yamirirani non nela do yamirirani non kono o kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar ama fawani dun don e haflatu takrimil qur'ana dun do wonani qismatun dhiza dun do wonani alkaylu bimikyalaini deux poids deux mesures
dun do woni betugal sariyaaje didi sa felliti jettugal kullu bid'atin dalala kullu dalalatin finnar awada hondu kala ko nela do wadani e kala no nela do wadirani aselay daro anu wi'a wonde hadith on ko e zahir makko kullu bid'a dalala wa kullu dalalatin finnar kono si woni an agollirani dun ka ceremony jima agollirani dun ga hafla jima kon dun jattanta dun fawa e ko mawbe ma wadaino tawa dun don kadi lundaake qur'ana lundaake sunna tawa no wonda wadirde non nelaado wadirani non awano mawbe ben kadi woni e wadirde non nelaado wadirani non no jabiranta hore ma nganto e ko watta kon non jabirana non kadi mawbe men nganto e ko be wadi ko sabu ko mo ingol tu woni ko be fala idan o hadith kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar hima ka sahih muslim nujiya e burbe maunude e sharhin be sahih muslim al-imam sharafuddin an-nawawi radiyallahu anhu wadudo matnul 40 an-nawawiyya wadudo riyadus salihin ko hondum o wi o hadith o wi hadith on ko amun mutawata al-muradu minhu al-khusus ko dun do kadi kala mo ko be ahlus sunnah en firi imam shafi'i wi radiyallahu anhu ما احدث في الدين امران كفدا كدين كبيجي ديدي كوكو تاواتانو لوندي قران والسنه او وي دون دون كوكو مودي بونا اي كوكو بوني اي كو تاواتا لونداك قران والسنه كو دون نلا دو كدي بانغي ناني اي حديث غدو من سن في الاسلام سنه حسنه فله اجرها واجر من عمل بها ومن سن في الاسلام سنه سيئه فله وزرها ووزر من عمل بها jettu tobbingol faybe qur'ana jettu sahinangol faybe ko wadete ko wada dum ka dambugal man sanna fil islam sunna hasana wa no wadirta hafla takrimil qur'ani don non sitay woni wiuda dum don ko aada wa jettu dum do kadi wada ko aada wana ibada kanaduda hafla takrimil qur'ana dum wo kanaduda organizugol bayanaji no wadir no nelaado wadirani wo jojjina tabal ma ko nandemu kanaduda qiyamul layli don kanaduda du'a khatmil qur'ana no gay e jeddi no wetude no gay e jeego no wetude no gay e jeddi dun don fu nelaado wadirani non ay kanaduda dun don non shahada doctora shahada license shahada dun do fu no wana wadirede ni nelaado wadirani kanaduda di do fu don naadu don sappo jomben don fotoda hare anundi kono المشكله جوني كونو ويرو دن اودو حديث من سن في الاسلام سنه حسنه اودو نو واوي ود تخصيص ايا اوتو كو عام كل بدعه ضلاله اودو نو واوي ود مو تخصيص سيما احاديث عام اري نص عام نص خاص دو نو واوي ود مو تخصيص نانا هيبي عرب وي بي بروفيت فيرغول اودو حديث كو غدو اداكي بي مودو ويغول هوندو وند من سن في الاسلام سنه حسنه وبمعنى من احيا في الاسلام سنه حسنه كون ورتن دو قال الاسلام سنه مكيو بيويا وندو كو سيدنا عمر وي انو كو نعمه البدعه هذه كوندون دون تنديني كو هوندون كو كو نلا دو فودينو كون كان كو سيدنا عمر او ورتيني غاسي او كو من احيا في الاسلام سنه حسنه نلا دو وادي غدو ورتينا جوني جاكين حديث سونكادي من سن في الاسلام سنه سيئه kadi ko man ahya fi alislam sunnatan sayyi'a nelaado wannu sunna sayyi'a goddo non ara wurtina on sunna cerno fire hadisa jidin ko karamo ko be ahlus sunnati wal jamaa'a firi dikon ndare shurrah bukhari narun shurrah muslim ko ben don firi kon shiron dun don fawti non hore modon idan du wadi non musibe julbe teddube waqtu men yoni musibe julbe teddube tobane gol e koko wadete do fow ko aada mo tawata lundaake qur'ana lundaake sunna kala aada arbo mo lundaake qur'ana lundaake sunna haray hande kadi wana aada bondo ko fina tawa e arabebe jokkaabe jettu makka jettu madina jettu kuwait jettu don fow atawa be fow no jogi fina taaji waji di be tawi be wurtinde jamu makka tawa ko ngo wiete ashaul walidai eko wana dun do eko wana dun do atawi be jogi aadaaji kutimji be woni wurtinde kange mabbe foyida jabi dun don ton ara kamonga fitumbe no wadde atawa be mawbe no mobondira wiye sappo jombente yime atawa be mawbe no mobondira wiye sappo jombente ame
atawabe mawbe no mobondira no wiya sappo jombente yare bere atawabe mawbe no wiya sappo jombente mobondira worbe e rewbe jillondira ko be wi yo sappo jombente mobondire en dan jokke ko sappo jombente mobondira karamo ko be juurondira ko yo sappo jombente mobindira faybe tobbine alquran ko yo sappo jombente mobindira faybe dartine alquran ko yo sappo jombente mobondire wayridir noobe yida mushkila hunde woni do hay hunde alay idan ikhwati alazza mawbe membeng yo allah yurmo be o yafobe o wadda be accabe be ko taw en fina tawame on ko qur'an e sunna ko do wada ten talkhis e dun do ko wada ten talkhis e dun do musibe julbe teddube go go gila annabi musa alayhi salatu wassalam fole gol gol allah okkimo o foli gol kon dum addanimo folude ko tawhid mo odaranino on wotin dingol allah tabaarak wa ta'ala ko odaranino kon nalado sallallahu alaihi wasallam addani dum folude ko sababunde o do tawhid mawbe men benkadi si ayi be foli si ayi be ne yi en edun do go go ko no wiruden non ko qur'an on e sunna on e tawede wonde hibe ardini tawhid no yurmini majja an wonde wiide ko ko be mawbe ko finuda tawda be mawbe kon ko bid'a yahu kalaydele heferebe ndara finube tawi mawbe mun ko shirku kube kon ndara ko be jokki ndara ko be woni yarde bere ndara ko be woni amude ndara no be wuriri atawai an fonnoda ko nyande wo nyande ko wiugal alhamdulillah tayibade atawi mawbe julbe sunni yankobe wombe aqidatu ahli sunnati wal jamaa pellet si awondi e yimbe heferebe yimbe heferebe tawbe keferagal ayino be wurire e deleedele balebe amugol e yimugol e yarugol bere tu woni golle mabbe wallahi ayatay alla nyande wo nyande ko tawda ko an afini tawda fuuta jalo ayatay allah tawda afinu tawda mumbe mandi maninkabe julbe ayatay allah ko finuda tawda ja mawbe jakaabe julbe ayatay allah ko finuda tawda mawbe sosobe julbe ayatay allah ko finuda tawda mawbe haysi ko fode siyebe julbe bayida andi be wana julbe ben ko honno woni ko fewdon idan ko hondum woni dum do ko de finde ahlus sunnati wal jamaa de finde odo tawhid la budo ko o addani mawbe membe ne'i en di do needi di be ne'i em e mudum o do tawhid mo charno sa'du dane radiyallahu anhu be eunoto en ga deftere mabbe be wi'a jange yo musibbe dale solidal kono sellina finde mo on e dewal kala maydo mo anda finde mu um himo lutta e yite o wasamalan simo sellini finde o wasi dewal o jawayi ka jahannama bawto chumal simo sellini finde o huwi dewal jolata sakayalta du umko buran rewetedo e gonga ala ko wona allah sifardo sifaji kamal ko senido e nakasi yeji di faw ko o jom godal o jaba basal ko o jom genu riwu basal ko adi ko o jom heddade e luto diral ko o jom dartade e dhati mu'un ko o goto e dhati sifa kugal ko o himo wuriri ngurdan dar eta ko o narrudo nande de jom senagol radiyallahu ta'ala anhu warda idan odo aqidatu ahli sunna wal jamaa mo mawbe ben wonno e mudum be noddi en kadi ye en jangu o be wi jangejo musibbe dale solidal kono sellina finde mo on e dawal be yamiri en je en jangu o aqida cerno samba mom be ya kanyun kadi wi en e dengal pular ka o girde malal be wi si a hoydi ardin andina gol kongo limanu ada dela jal si a hoydi bi maada a helli fama ardin andina gol kongo limanu ada dela jal rewe kedo tana allah ala ko e makko muhammadu nanginulal yo ojulu e makko o hisna mo ha abadan kono wo dana dun sawagol ndaru channo saadu wi rewetedo e gonga ala ko wona
Allahu bedo kadi maki rebetedo tana Allahu ala be tabintinirbe ni o tanzi labbinirani ni Allahu tabaraka wa taala sennirini Allahu tabaraka wa taala sitani rawo ben ma gedal joben ari tu miribe shirku billah wallahi otonyibe wallahi otonyibe si orentaki kanko e mabbe be nyaawido ya yawmal qiyam fi ondum fi tungo be ashariyan kobe fi kobe ashariyan kobe ka aqida fi charno samba no wi radiyallahu anhu ya jomna no gol hedo hala gorel jeyangel lowngel si afala malal iwgal e sa'id muhammad wel selen kelenol futan kelaral mom benke hodande e la ashariyan ke to kabbe e maliki yanke datal fi kobe ashariyan kobe ka aqida wi a wonde ko be bid'a yankobe ala sha'ira mubtadi'a charno saadu dalen wi ka munilat al amani shar'an ala kulli mukallafin yajib urfan ma fi haqq mawlana mawlana yajib fi ko be ash'ari yankobe wi a ko be mubtadi'a ya akhi sitay woni a wi ay be mawbe ko be mubtadi'a fi ko be ash'ari yankobe wata hannu e mabbe ndaru be wonda jangande ben tajwid fuddoroda ben taw تحفه الاطفال ده وندا جانغودن ابن الجزري ده وندا جانغودن تفي عقيدة بنو غاندا كو عقيدة هوندو يا كا علم البلاغه كو وندا جانغودي كون عقود الجمان ده وندا جانغودن جوهره ده وندا جانغودن دارا بن كاد كون وني عقيدة مابه يا هويا كنحو الفيه ابن مالك ده وندا جانغودن ملحه اليراب ده وندا جانغودن تفي كون وني عقيدة بنو يا هاك فقه دفتر وندا جانغودي فيبو غيل مختصر الاخضر مقدمه الازيه هنويت اسهل المسالك متن ابن عاشر مختصر خليل دارا بيدو قد كنوني عقيده مبه اروياك علم الحديث منظومه البيقوني وندا جانغودي طلعت الانوار وندا جانغودي جامعه المحرر والالفيه العراقي وندا جانغودي تفي كنوني عقيده به أراك كتب الصحاح نارا شراح أم فتح الباري دواندا ولتردك صحيح البخاري هنوئت شرح مسلم دواندا ولتردك مسلم لندرك هنوان عقيدة بيرو يلتراك حديث متن الأربعين النووية دواندا جنگو دنن رياض الصالحين كواندا جنگو دكم بلوغ المرامي كواندا جنگو دكم لندرك هنوان عقيدة بيرو يهوياك تفسير جلالين كواندا جنگو دكم جامع أحكام للقرطبي كواندا ولتردكم تفا عندك هنوان عقيدة بيرو فو ندارسي عقيدة بينو سرتي عقيدة ما مو بفوت جلو أنتو ما ننسي بها مو بفوت جلو كمبتدع كون أتواي بيرو فو كو عقيدة مو بجوغي أم كو أو عقيدة مو بفوت جلو وني كو جوغي سنو قال الله تبارك وتعالى يو أنتك فيبو واند الله نصفر كلا تمال هم ودتي غا كلا ويتار نو چرنو سعد ويرنم كو سنيدو اينا كياسي يجيف دفو كو أجم غادل أجابا باسل فيبا واند الله تبارك وتعالى أنندا اتغار مكو مهما صورت ببالك فالله بخلاف ذلك في أوند الله تبارك وتعالى صفرتاك ونقل إنكو سبوك كانك تجنكو أدو أتقود إنكو هم ووجي نترن سعد ويرنم كم حال إوند إنباسل قواني بطل قواني كوبل قواني يرندر دع عالم فوق أولا توبندونا جبل ونمير إويو إوند عرب درتيد إذاتي إجمتب e jihaji e wonde mo jom jihago dow lay nano nyaabo pudal e mutal ma wonde zamanu no mofta mo manu kure wa alama jom pudda Allah ko do woni aqida mabbe ko dum addani be folude ko be foli en torki Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah hawrin ding en e sawaba sakki toren andin tingol tobere ne humunde ne karamo ko en channo saadu e channo al hasheikh muhammad sa'id andin tini wonde ahlus sunnati wal jamaa wi ugol en wonde yo en horu sappo jombente go'o wi ugol en wonde yo en yanyam be ngureji men din sappo jombente yo en mobondiro tobbinen alluje ma dum waden koko wadden do sappo jombente dun tindina wonde hiden yejjiti musiba waddo sappo jombente tindina fiw ko wadi non o musiba wadudo taw nelado sallallahu alaihi wasallam yamiri yo sappo jombente hore hondu woni o musiba shahindine gol sayyiduna al-husayn alayhi salatu wassalam
alayhi salam shahin dinagol sayyiduna al-husayn sayyiduna al-husayn shahin binagol mabbengol ahadu sunna wal jamaa yajjitadu mawbe memben yajjitadu ko woni be fe'intinta e mudun ha be wada yaani hunde fe'itune sabu ko hunde de tabata ko sunu mo julbe fo kafi o sunu kadi taw wonde ko ko yamirado dum do yamirama heddo kono wiru den non mawbe memben ko ahlu sunna wal jamaa kambe be fantinaaki e yidugol ben wurene laado sallallahu alaihi wasallam be fantinaaki e yidugol sahabaabe yidugol be sahabaabe ben addanani be anyugol be ngurene laado den yidugol be ngurene laado den addanani be anyugol sahabaabe ne laado ben sallallahu alaihi wasallam kono sheikhu tijani maaki dika waliyaabe futani yidunobe teddini alu bayti muhammadin kono non anyani sahaba en ko hobe men ko be yidube teddini alu bayti muhammad kono be anyani ko hobe sahaba mede wata an yani tani rawo be mawbe futa jalo kadi sunni yanke wata goddo ardaini rama yugol wonde alu sunna wal jamaa yidano be ngurene lado madun alu sunna wal jamaa sunna raki ko sayyiduna al husaini wara wata goddo dayni do dum ko hawni gon kadi do be arobe hala dun do tabai ahadisuji ni be hunji fi teddingol be ngurene lado den foko ka alu sunna wal jamaa biti ko be andi kadi be ngurene lado den no teddine kon foko e mawbe futa jalo be jangi ko kambe be tayno teddina sharifabe ndar waliya be futa jalo e futa toro fo atawai kala ka wali yu allah woni sharifa jono takko makko do moteddina sa ndari kula atawai sharif abdullah sharif abdullah sagal en takko mabbe don be teddina eh si aye futa toro wakadhalika chilan chan hambe baba sharifa be no takko mabbe don madina guna sarji masaidu sharif al hasan darul hijrati no takko mabbe don wakadhalika lay ele burde dudu de den kala ka tawda jiyado allah atawai sharifa jo moteddina no don du wadi jang andugol wonde be ngurene laado no teddine wona goddo iwata kadi yasi jangina en dun enen taniraabe fuuta ko enen en tawdun ka defte meden en taw mawbe men no innitira al hasan en taw mawbe men no innitira al husain ha wonde goddo si o janga o sikka yala sane al husain ko funebe ga fiyonnu sabu wonde kala funeje be yata mo ka al hasana e al husain sabu teddingol be tawnam be wona funebe ko aden e minyammu kono hakken ko be teddini be kon wonde be tabbe be fodi wonde kala de on digi hebi fune wiata ko al hasana e al husaini sabu teddingol sayyidun al hasan al husain sida wiide wonde sayyidun al hasan al husain ko sayyida shababi al janna dun ko defte al sunna ituda dun wana ka defte rafida sida wiide wonde al bayti fiikum kamithli safinati nuh bayngoda na lado no waywano lana annabi nuh dun ko defte al sunna wal jamaa ituda dun sida wiide taraktu fiikum ma intamassaktum bi lan tadhillu min ba'di kitaballahi wa itrati al bayti dun ko defte al sunna ituda dun idan sida yawtude fi bayngore ne lado ko ka defte al sunna ittata ko onno wirata bayngalu sunna be maunina bayngore ne lado yani do kadi wattane yila modja welta gol en engal nyallal ko tawe gol anna alla dandi annabi musa e tawe gol nelaado sallallahu alaihi wasallam yamiri en yo en welto kono dun tindinaadi hiden yajjiti musiba e honno wi ete sahindina gol sayyiduna al-husayn ko ko jangu den ko mawbe men benno jangina en hamziya ka eh hiden andi ko imamul busairi yawti fi dun ka hamziya mabbe ka li kulli yawmin karbala mi jitaino alir tagimidin hawi ana hassan madhikum fa idha nuhtu fa innani al-khansa'u imu ala fi ala bayti an-nabiy tibtum wa taba madhiya fiikum wa taba ar-ritha'u dun wa nashi'a di jangine dun ko defte me woni ya allah subhanahu wa ta'ala fa bu hibito en torike allah fodde ko yawta ko ya allah newnan en nanude si en nani newnana en famude si en fami newnana en jabude si en jabi newnana en gollitirde en torike allah ya allah tabin cengeng ende finde ahlus sunna wal jamaa ne tawrude mawbe men benge mudum o wada en julbe mudjube mudjinobe torike allah subhanahu wa ta'ala allah tawni en hikka yo tawni en ko arata tawni en julde ne heewude be tawnaani ben o yafobe so jettitabe en torike allah tabaarak wa ta'ala yo hawrinding en e sawabana fowo o hokka en welede makko aduna ila akhirah en torike allah yo huntang en dendangal haajuji meden
suka be feewu be wombe ka julirde do yo Allah be dam be peewal be feewa kadi wombe bonnude laawi to yo Allah artir be laawol peewal gedal be men jiwbe resabe yo Allah wadu barki e dawle den be resaka ben kadi yo Allah hokkube dawle de tawata ko wadaade barki jiidi be yo Allah wadu barki e jiidi din be jiidaaki ben kadi yo Allah hokkube jiide wadaade barki enen fo yo Allah hollu en gonga ko gonga onewnana en jukkude gonga o holla en mere ko mere onewnana en wujjitaade mere اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم جماعة تشاكه مجا فدكم من بانتي صوتو جامن دين ادو مابه دونو كو كرم كو بي امين سيرم بي امين توني دو وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين